On mi alantama. Lunga alantama. Pema mi ngashka. Merci. Hey kwa. Ani kono mi alantama na hala luka. Bama on deo gala menga lato do mo minata do walo do foccio mi tallo tiddu galema. Mi ko mi fala ko ayaw yewte fi mariage on ande no birem pijidi. Ko dum tunga dilani la hawji. Ara di yiltike. Yo, la habbe appel ma. Allo oui len mi fami fo nene mais abbe mesti kana on ko fala ko yewtu dem ka min tebal do men yewti min e kali sina e bappa on be nga min nabi goroje dem programme dum do fu nyalande wadama ndule darte dum do tati mayru merci ko mo ne ko fi mariage mo ni yewto nene na fi guddum go e do andi no ka bernde am ba tungi don déplacer on wala na lang ça fait ko déplacer non ko hoto don mo ne no mon ko dum wadi fayda min kat bernande wala ki mami jomba fi wallingol bernde mon den ko kali sina e papa yeyi fi goro jede men dum mani fo quand même mi sera be kadi be famotir modjo mariage on non sento ka nene fi on kasi jone yewte fi mu nene say mariage ngasi fo jaron ella la il y a pas de problème e nene don duwa de kan do hay simela bengu to inu ba tanki me bal bengu marta do hare mo jahne mo irano awa ella la joni mi nabani on don mbudi sera sala jabi ka wo do wadde de tre on don nabani mbudi no ella la problème bon rentre je préfère mi wana ɗum no moƴƴi fiyatlaɗo man joɗɗen goɗɗo waɗi har nanande jombude man joɗɗen taw fiyalla ko honɗum waɗi haala naɗaniɗe jombude jakka ko gonɗen jindudude ɗo fof ɗen ƴawra ɗen jolde ñande o woni ɗiɗo wondi jakka ɗa filani fulde affaire mariage tu m'as rien dit moi je suis là à perdre mon temps so haalani lanɗa jombude mi salloto jomba ka kon ɗum waɗi ka mi waɗete goɗɗum fiyu ndu wono worɓe ɓen yiɗa haalal ngol goɗɗo gonga ko woni wono koyen suuɗo hayso ko moƴƴere wonɗo wadde ko ma suuɗo pourquoi vous êtes comme ça hayso haysa yangudi e goɗɗo honɗum edi honɗum on tigui waddi honɗum e honɗum sa falama wadde bonki koki fandi woma hayso ko moƴƴere ko ma suuɗoɗa on tigui min ko mi yombo mi empêche ma ya jombude o gar sunna e farila on va jamais se marier en yemi donc sa haalani la prévenir lan attendre mi landa jombude mi watte goɗɗum mi empêche te dewgal magal c'est juste pour me montrer combien de fois la wawi lan suude depuis jiɗi ɓiɓe tu peux faire des choses sans que je le sache bon je suis vraiment désolé andi ɗo fenantama de mo wande clair et net biram ko senino ɗo so jinulan fi o mariage hammen fayda ko ɓe hoti ɗo mi welta mi wallingol ɓe ɓernde ma mi waɗa ɗum ɗo hay si mi yiɗa ni kamɓe e kalisina ñande fini wi to cukkina ɓa mi heeɓi goɗɗum il faut seulement mami jomba mais mi ɗani woni ko hakkude men mais ɗum ɗa ka ɓernda kadi la miiji si mi haalnima ko goɗɗum jaltoyta quoi ko ɗum no fo mi évite yewtugol mo haalno ka hoore a ñande mi annda ɗum ware je cherche fini entre nous ɗum ɗum ha fini wona ko pas finir entre nous ɗum ɗon ko dewgal min ko keneyaji woni c'est même pas comparable en fait donc ça c'est une question de foyer je peux pas mi wata dartanagol fi ɗum ɗon donc mais averti ça lan attends tu sais combien de fois ça me bouleverse je suis vraiment désolé yaafo ko min miijino goɗɗum kono jakanano woni ɗa quoi je suis vraiment désolé j'ai confiance à toi are
ñalamen tañama. Heureuse ménage. Sois heureux. Merci beaucoup. C'est tout. Tu prends soin d'eux. Merci. Esra ben ala ton jam tum fami on fone jam alhamdulillah nan ala ko sadi ma ko toli ayo o do ko gore jam e weldi mo en jaram de ala to jam to nan be ngonne mobbe be jam tum alhamdulillah Esra be haray on ti do no weltani o moƴƴa ko min buri weltade ha jom fitne jam probléme fus waɗali eyo ko min buri weltade awa si goɗɗo acci dambuɗen fof ari hunki ko ma par ce que dambude no ɗuɗɗi ɗo joni ɗuɗɗo a rewtaran kema kono woniri siraɓe aray ko yiɗangol lonti wallahi ko min ɓuuri weltade awa non minen tigi meɗe welti ɗum andi ɓenne hande ɓen go isiraɓe transfert menen depuis min hewti kamo ko tedduga e weɗe welo mi heeɓi ɗo andi ɓenne ko moƴƴata ko satta mais sincèrement ɗo sattiraɗe min ko noon woni e kadi ɓe yiri jiwon noon min daari min tawi ko nedi ndi ko mawɓe woni o arti ko noon woni donc franchement minen tout cela ko min wola sina meɗe weltani onon kadi e hokkiri men jikke menen kam min joytora jikke so Allah jaaɓi e sina ko wiri ko Allah hersidirta Allah woni wallahi ko ɗum ɗon haray minen kadi min marno ko min ɓeyte hoore ko yewtuɗon ɗo ko eyo faami haray ha jon kadi feƴƴino min faalira noon e onon tigi kadi no faalira ɗo noon ɗo on feƴƴiri noon donc haray weltodira haray ko witata ɗon e ko muñodirkon awa affaire ko wiyata ko dewgal e o yaafi wallahi siraɓe ara mo kala yaal ko mettata ɗum oya wallahi siraɓe aray ko noon mi mari ko mbitta ɗo yo Allah waɗi barke e dewgal ngal amina amina siraɓe amina ara siraɓe min kadi mi weltike moƴƴo par ce que woni teddugal hande goɗɗo weltako hande haɓɓena kono welo wel waɗi fiyon ɗum famille on ko famille kelɗo c'est vrai min kadi ko bappiraɓe ɓen woni ɗon wini ɓirani ko flawa mais mi faala sino gasa oɗo mi naɓa mo o yiide mbira par ce que oɗo mi faala naɓugol mo ka flawa yewtire ni par ce que non faala mo ɗum déjà ɗon nene no ka ɓerde nene ɗon min kon faala e mi faalaka mo déplace o yewgona to min yewta mi yewdema mi gére mi yewdema ayi a géré déjà min fuɗɗike min formude mais ok Allah ni joni déjà ɗum anni ki a waɗi ɗum noon kam ɓe ɓurno faale wallahi sono ko yimɓe ɗo bonnore ayude maɓɓe e hawre maɓɓe nde fof ko ɓe ɗum ɗo waɗi hande ala ko ɓe wiyata ɗo kan maɓɓe usina ɓe nani ko moɗum donc ɗum mi géré ko téléphone o tawa koya ellala Allah ala yo ara estra mi weltike moƴƴanani aray ko min ɓuuri weltako Allah heccindimo Amin, amin. e ɓiɓɓe jiide joɗoɗani barke Sal accana Wonɗum waɗi sal wonɗum waɗi wonɗum waɗi ari joɗa jooɗi ko min ni jooɗo ko min jooɗo fiyalla wonɗum waɗi he a yaray wonɗum waɗi wonɗum waɗi daro wonɗum waɗi he wonɗum waɗi ma dari he haala ni gonɗum waɗi ina inna ayi dari ke jooɗi regla fiyalla ma fini accana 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 o biyallan